Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Ko honno maketo don? Ko min inete petit yero baylo bantingel. Voilà, hara yande donc joindol président coordination alpular. Ko wetare honno woni kaberne mo ni lon. Alhamdulillah hande nyalade den nanda nilan. Ba nyalande go kadi feddun harbe den do sifa dum do. Hande non kadi ko ni Allah moyiri ko de nyalande do fewndi. De nyalande non ko de innete nyalande barkinde, nyalande hittunde, nyalande maunde. Ka coordination men fulawa a fuuta do ko jikketun e teddungal e barki e balde cellawre mu hande hiden e fi joddingol alaji alseni dalaba bari bantingel ka fi huwondira fuuta fu donc ara me de welti wel wel ngondo dudiri men meden yidi meden teddini fi mu donc do wadi men accide hajuji amen ni fu men normalement ko mi doono voyage de hejj hankinnu mais min mi wata yaade mi acca dum do hara dum do wada e bawanta ko goddo fillanto la ma ko e tele mi yata min digi mi yena e hore am donc nam ok hara hande onon ko hande ko non habbor don o president coordination onon se do ko men habbor e president coordination on ko piji tati bi un ara non ko d'abord taw wata goto onu cobbal fuda hore mu meden andi o yeggitata fi amen o tambitato men o wallito men dum ko di go demmun dum o fottindinay kala dendangal fuuta jalo fu o wada noné goto debbe dem feppa hu wondire den wona gote tammun dum jokkere enda den jokkere enda ko mo besi hebi haaju taw fu ko fu hebi haaju meden andi ela jal sen no wayi dum e hore mo mari teddungal e jikke yalla dantu fi makko walla mo boda jalle balde merci.